Ngeti sosai, ngeti. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa kowa barka da zuwa wannan guri, gani yau shine rana na ƙarshe a gudanar da al'amuran bikin da muka shirya daga Pulaaku. Daidai arande kadi men ɗon mari hoɓɓe mawɓe jalɗiri haɗo en mari wato ardiɓe heedi fiji laamu dondonu, non bo en mari ardiɓe heedi fiji siyasa, non bo wato professeur en mawɓe jalɗiri haɗo, non bo min ɗo seyi jotta ngam jaɓɓago honorable Souleymane Alkali PA member mo lutanta wato Jimeta Allah rede min ɗo seyi ngam heɓugo ma. Ha fayin bo en ɗon mari wato barista Ali wakili Boya laatiɗo kanko on woni ardiɗo hukuma pamaraka Fulfulde, nden bo sarki matasa Adamawa awtade bo Sardauna Malabu. Allah rede min ɗo seyi ngam heɓugo ma ha lamarɗo.
Bondi bimbe jonta, bedo fijira bedaya.